Kala wattu korka ɗum wakkatire nde ummatore watta daddattirel ngam ma heɓuki barjari yi moƴƴe tawaɗe del lewru ndu ha laabi wallutuki yatimi'en e famɗa sembe en. Jawleru fulɓe Afrika kamma ɗalaka ɓawo wojje waɗɗuki wallinde yaki famɗa sembe en yatimi'en ɓe ngala dañoɓe. Isa Muhammed giɗaɗo hanko woni horejo jawleru fulɓe Empowerment and Development Associated jawleru fulɓe Afrika. O waɗani kode Radio International Abuja bayanu dow ko ɓe ngaɗi ha wallinde nde ɓe kauti gamma wallutuki famɗa sembe en. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ibrahim Romo Dake ɗo ɗum wallinde nde jawleru fulɓe Empowerment and Development Association ko mbiyen jawleru fulɓe Afrika waɗi nder hitande 2024 ɗo min ngaɗi hande jumɓare min ngaɗi wallinde mai lewru e wodi nyalɗe 29 lewru nasara nayabu to kadi alhamdulillahi min ngaɗi wallinde atime en ɓe keɓa hamɓe ma ko ɓe juliri julde suma atime en to ɗum walliti inchallahu bo ɗum fuɗɗi dammugal bo e maɓɓiti inchallahu kala marɗo anniya fuu ɗum wallo ɗum hauta ɗum walla ɓiɓɓeji atime en kala to ngoni fuu ɗum kautal ballowal leñol ballowal julɓe Allah ballowal dina islama hangal woni jawleru fulɓe Afrika andirado jawleru fulɓe Empowerment and Development Association. Assalamu alaikum. Kare wallinde ndenni hauti e kolte ɗe ɗum holtinta ɓiɓɓeji atimi'en wakkatire julde nde latti nane ma ko ngoduɓe dañoɓe wakkatire nde ɗum wakkatire sande gamma heɓuki holtinki derke'en wakkatire julde sumaye inanta julde leyha. Nden bo jawleru ndun ɗon hauta cede muɗum ha lawol guruppaji malla dente WhatsApp to ɓe ngodi jawleji fere-fere to ɗum hautata wallinde gamma wallutuki famɗa sembe en. Keroru fotowol ngol won ɗon Ibrahim Romo Dake kode Radio International iga Abuja lamorde leydi Nigeria.